Bandiraɓe mbasoni yejjidde wadde abonné mbele kala ko yalti keɓon tawi hay mbuɗon jogani. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, on calminama lawol gongol, salminama leydi, salminama teddungal. En garti ɗo e Pendi TV yewtere men wiyetede Koɗo Galle. Kono Koɗo Galle hande kokoye sifa goɗɗo, gaddan koye maɓo mo ganduɗa ko bawɗo waɗata ko woni Djibi Diop walla min kase mo kaldem undu e nder cuuɗi men. On keɗima ñanden yewtere men makko wande fayde no fewi fewi fewi. Hande noon yewtere nde ko yewtere ndenɗiraagu hakkunde salsalɓe e maɓuɓe. Yuɓɓini ñalawma o, jeeyi ñalawma o, ko gokko mo wasataki wasa koɗo Allah e nder guilguila sambintel ma ɓoye tooɗo woni Alassane Sall, ceerno Alassane Sall. Ceerno Alassane Sall mo galle ceerno Hamdoulaye Bin Diadj, lollude ceerno Alassane juulde gande jorɗo gandal sugata sugata duuɓi mawɗo bangue haqqille. Ko kanko wi oɗo maɓo Djibi Diopo lamen kasi mboɗo yinma saabu goo ka dennal ɗiɗi ko mbatta koɗo wawi ko mbaɗa e Pendi TV ko ne welimi, leñolam ne welimi, demgalam ne welimi, Pendi TV ne welimi. Kadi Allah waɗi élection waɗi yawti e jaam jooƴamannole fo laamu mawɗo leydi Dialtoure Alhaji Macky Sall mawɗo sarsalɓe to bangue laamu kanko fooli ɗo gomen ndemelma mamaɓuɓe jaab. Ene jeeya hen Idrissa Seck gokkomo Thiès, ene jeeya hen Ousmane Sonko, ene jeeya hen professeur Issa Sall ko wonde mo ganduɗa kay woni ma dikke ñaaw. Noon hande ko salsalɓe e maɓuɓe Djibi Diop lamen tawa yewtere nde naɗowo kalagal Samba Gueye Diop wondude nde Fatou Mansaly aɓe gondi e mo ganduɗa kañum woni Kodda walla mbiya Thiat hono waalo e tawtede Hamadi Diop mo cuuɗi meɗen goyi e mo ganduɗa ko Fatimata Wat mo cali wondude Salamata Diop e bandiraɓe omo ɗoɓe kala calminama. Alka jutta ko hakkude ma e ceerno Alassane Diouldé Sall mo wasataki hakkude ma ko salsalɓe Sall Balo. En mbi bisimillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamina jettore gorni jomiraɗo joom bawɗo. En jetti jomiraɗo, en jetti sehil makko Mouhamadou Bun Abdoulaye Bun Abdoul Moutalagi giɗo makko sehil makko. En jetti jinnaɓe woni yummo o e baabu, en jettine kadi sababu moƴƴo. Sigu so neɗɗo yettani sababu yettata Allah, so neɗɗo yettani Allah ne kadi yettata sababu. Nden noon en jetti jomiraɗo, en jetti sehil makko Mouhamadou Bun Abdoulaye, en jetti jinnaɓe woni yumma e baaba, en jettine sababu moƴƴo. Sababu yewtere nde noon ko gonga hakkunde maɓuɓe salsalɓe. Sababu yewtere nde ko Alassane Diouldé Sall nokku meɗen biyeteɗo wasetaɓe Salba ko tanum lamtoro hamme sewe dece. Ɓe laamima ko ɓooyi noon gila wona hande gila e lamtoro ɓe taw laamu ngu noon. Eɗen jettane kadi Alhaji Macky Sall wallahi Macky Amadou Boubi gonga mo yetta mawɗo leydi ndi omo welti hen salsalɓe fo ne jettamo walla mamoɗo gardo tegere ɗumen ko salsalɓe laami deftere mawɗo leydi ndi wallahi ɗen ko Daoudou Moussa Dia Dia moƴƴo wande Harouna Moussa Dia Sall Balo jongu maɓuɓe salsalɓe ɓooyi waɗino jamanu min meeɗi hoddude ko ɓooyi. No Allah waɗata wuro ngo konu yane wuro he ene fella wuro ngo. Ɓeya nanga ɓeya daha ɓeya mbara debbo maɓo goto ene jibini ɓinguel tawne wonde ngatiwere. Debbo calsalore kadi ene wonde ngatiwere. Allah waɗi nde condidi duki condidi duki ha ɓooyi. Worɓe ɓe jalti ene kaɓe ɓe duppi wuro ngo. To ɓe duppi wuro ngo ɗo rewɓe ɓe ɗiɗo fo jibini to gotel.
be jaltiri non e kodiroje Allah de piande de nduki de rawandu ene jibini kanyum ne ene les ndalla ene wonde bibbe mudum ton ndallaaji faabi batteno andi ko kaaje chakkate ledde pawe hen yowe do lesto wona ndalla rawandu nangi bikkon kon didon fofo dum wadi les ndalla nde wolde nde boni hay hay gote anda goddo yimbe charondiri jamma ari be ya mbarama be ya nangama be ya ndogi be kati rewbe be nduti be ndato rewbe be tawi kambe dido fo be gondi mbi onon to gonno don be mbi minen min ganda to min gonno de piyande de nduki de minen min jaari bangi ko don Allah wadi minen fo min jibini to gotel ko wuro to mi den gandi kam heddaaji be nduti be ngari be jeewa to be jibinno do be jiyani ha boy be nani bi kon kon ne goya der fawru be nati fawru to be tawi rawandu ne reeni bi kon bo be jaltini bi kon kon hay hunde hebaari dum Allah wadi be kadi bi kon kon didon fo be tawi ko bibbe won woro fo wiya yo hal biyum kala hen nangudo do wiya odo den nande odo ala oga kayre nande odo be donki ati yettinde ayaw bi kon kon mawbe jom hakkilaaje be bi jodi ngare mbade jongondiro goro fo yo hoccu bingel gotel tan nawa hay goto non woto hubbin wonki odon hankadi ni sabi jongu mabbe oto fuddido hay goto woto hubbin bernde keddido minen hasem ene kadi e kambe hay hen goto ne kadi warata rawandu hononi bo sabi on jongu boy miden jarondira dendiragal miden yattondir kono min kudo dirta hay goto anda ko chalsal o muyni kosam mabbo hay goto anda so mabbo o muyni kosam chalsal joni wonti jongu hangadi Cherno Alsan Julde Sal to wase tragi neddo fo de so dawi en ndarta danji ton ko wase taake tigi o wasaani ne kay o wasaani meedi o wasaani barko o wasaani duwa o wasaani gandal o wasaani martaba o wasaani laamu ne kay ganda Allah gido Allah docteur wa be jati dani baban sagata be so ladde nata mojjo mojjo yumay baba ko cerno Alsan Julde Sal mojjo nyama kalaaji di e nyaago torbe ko cerno Alsan Julde Sal saari wo hokkere cowa o hukuma kofa o hukuma ne kadi mbattoda o hokkere kofa dum ko sefaaji mawdi o hokkere cowa dum ko dolokaaji dimi salbal yaaka got o hukuma cowa o hukuma kofa ay mi wino ma ñanden saare galle cerna tawade don Allah ji tati ben holdin Allah wi e Allah ha kubare Allah wadan ma dum ko wada tawa dum do Allah wi e Allah ha kubare e Allah wadan ma Allah wi ma halana yimbe ko ko Allah jomiraade jom bawdo wi ko Allah ha kubar so waktu yoni yimbe be ene juula Allah wadan ma mo sakko nan njol polo yo da ñanto fadda bonani mbadi bonani needi bonani jikku famdani fayid ganda Allah gido Allah mo gunji ismu la ilaha illa mo jogi bagara ha diri binnas ne wale hore he ko mo yotte burara nokku biyetedo almu dobo do hadani nyama kalaaji di nyaago to bere ndawa namo haajiji mun en nokku en teddinira mo jonde de ay kadi sen ngari to wuro do en teddinirar Khalidu mojjo bi Jibrilu Kobor Demba nokku to biyete jaga awgali albarka nyande pontinuar de mbenge Mamadou Oumar mbenge non don ne tawate ko barke woyata may do yetta gurdo noddi Oumar Yero Ba nokku ne biye dey sarak murtani ton je albarka kunde leydi asaman dum firti ko boyin 742 worbe noddirtebe konkon noto tobe atre biye abiyo don baddu haadi non ay so neddo toyima towani ko taru kany woni towani baddu haadi ko abiyo cerno min bima bandiraɓe maɗa e sehilaɓe maɗa dendangal to wawi wonde e banda en rewɓeɓe e yiɗɓe ma e yimɓe ma e sehilaɓe maɗa fo en teddinat ɗum e hoddiɓe maɗa ɓe en teddinat ɗum jonde nde tugandema wasetage ha naati ɗo
o woni kirtotodo Dakar walo ya banko mo bankani ne kay salbalo de won non aduna ko wadi jibini hali hali tay ala ko neddo wadi ala ko halante mi wi on inde sodede nyalande sodede barke muyne a muyni barko a sodi nyalande a jangi gandal gal ane minya en e mauna en rendabe gurdam kala isa to way won ay do non noddi sega amar jari amad bamun tokar ma mujjo jenaba seku samber umar modi aman nayer nyande tawbatu de wonno jom toyri min nyami bakkat ala kon don wodaali baba samba seku samberu mar modi haman nayer noddi fere baba samba seku samba cillel al barka tati mbimi webi koy dokkal bosaji kono webane nay o wiedi kebo do jibi jom webi koy dokkal bosaji kono webane bibbe nay aha dokkal tati webaji ay wadi watti tan wadi koko wawi so neddo wadi ko wawa watta tan so neddo hokki nimsi dimmita pullo nimsani ko hokkuno ko kadi ko wadi ko ma wawi nan jibinami ko kalde mabube do ko e 5eme region oriental nokku ne wiya tamba ku ndarundisma gudir departement bakir hande sen jidi eden baabi de ko region tamba rundisma couleur departement gar gudir non makki abdul ahmed boubou souad wadi mi yalti galle babo ngidi mi nadde hono no mbirumaami nyanden ni ko jimmeyaaje goto ni wi'a Samba Gayo kande yoro kende to bubu Samba Gay Sidral Samba Lamu jam kul labbo tengel Samba Jari to ngure sedde sidde sidigi Ahmed Umar Faden jombo jaadi kirnima mojo jari yara kumba dulel Hamidi Abdul Dadi Fatima Umar tunu Hamadi yara damba geno mare mojo gayo chali binta jaadi demba Samba Ali Hamad Nayer to feras kono ko chali Umar Jawdi Usman Samba Dem Ibrahima wallahi on adi hokkude mi tatiwe boy nge lebol goto kol se dane ko hewi so hebi hon din wiyata ko sa mari nge nay ma duubi tay tan jaar gon hokkata mabugude ndutimi don be mbi nyento nale tan ton ben so jungo boye ngaska ko jam tabi to Amadou Bi Ndiaye Malal Idrissa Nguru Demba Amina Ahmad Demba Ibrahim Bahen Jobbo Diadé Kernima Mojjo Chap Hindu Chapar Demba Jomboɗe Yerdag Sawa Kolo Djuli Modé Dialay Be tawe o wi jibi jobbo mbimi nam o wi ka daani do mbimi ala mi daanaki de hay so mi daani no mi fini o wi nay di ngari de pullo waddi me ciiw nyaale ciiwe wallahi ndutimi to jawdal le biram Hamadi Samba Diadi Amadou Oumar Sidi Hamadi Gouri Hamadi Yer Demba Gena Mare Modere Moyladi Gal Gouri Badal Dok Gouri Nyaago To Lano Mako Gouri Subab Lumbugal Soori Gouri Nyaade Kala Mojo Jinde Garme Ousmane Dembel Samba Boubou Lali Salanga Saya Ngadi Mojo Garme Yalla Amadou Diba Fatima Oumar Tunu Hamadi Yer Demba Gena Mare To Diago On Waddi Me Tatiwe Min Nyaabi Bakar Ala Nyaale Soye jibi njobbo batten laabaani wadi watti kadi wadi koko waawi ndutimi e pullo he kadi waddi me tatir o wi so pullo wi na rokkuma lekki nay mbimi e ay o wi o ka nyaale ngaay dum woni lekki nay ndutimi do ne Amadou Yero Jari Amadou Bamun Tokara Mamun Kolni do kodanteedo kolli dokkitiroo gorooji pullo jom nyaale mbana ndayri Ahmed Demba Ahmed Gouri Ahmed Yero Demba Geno Mare kono ko mojjo mari jiaade Bukari Amadou Oumar Sidi Ahmed Gouri Ahmed Yer Demba Geno Mare jom nyaale mbana min nyaami bakkat Allah ndutimi to Abdoulaye Bayro Sadio Bamba Kudadi Sire Demba Gouri Ahmed Yer Demba Geno Mare fof ko to njaaw waddi me tatir min nyaami bakkat Allah don to njaaw gadale biram wallahi jaaw ndutimi Alsan bi Mosi Hama Sam Bayla Yer Demba Gouri Ahmed Yer Demba Geno Mare ko mini ko waddi me tatir min yan bakkar ala tawmi dum to wiyete baransa ene nokku ne wiye makwa o wi jibi njobbo mi nani ari baransa ana amadou njobbo mbimi gongo wi hadam yottade sappo e jeedidi udi ne dawa nyama bakkar ala
Amadou Diop Lamine. Amadou Lamine to kaldum en ji e election he. O wi katal amen min gootana dilli amen Macky Sall. Kono min ngudo jogi ko wete toñje. Toñje. Wallahi. Mi toñje ta hawna laabi. O wi kanko o wotata haw gayna o toñña. O toñña. O toñña. Woni toñude o hollima sifa toñje de mi. Dum ko ledde min ledde jewata. Ledde badde gaydidi. Cetta gaydi ha seba logondira ledde de. Sa logondiri ledde de nyanya hore ledde de didi mbada hen bogol. No gafa ke ni mbada na nyalel ngel ko nugo songel yaabe ni nag ngel ngel wi ngel muyna tan tonje de juwat nag ngel. Tan nag ngel wopat. Dum woni muyna ta di nyalli do ladde ha nangé muta di ngarata di muyna. O wi kango non o wotat hawo gayna o tonnya o tonnyata ni hay god. Woto tonnya kono tonnyi. Tonnyi. O tonnya. Kadi makki dandi ko hawo. Wallahi gon makki hawi ma bu jingini salsal wallahi salbalo so tay o laami ma de o taw laamu ngu gila hangi tay hande arani gila laam toro hamme sebe dacci elimaari ndew ko malaadu ne ko jom barkene kadi e duwa ko jom needi ne kay ko jurmo todo ko keccel kadi gidi maw woni makki amadu so ganima kadi ene haani ko haandi wadi yimbe beltima yimbe beetima ngel almadi ngel ma ken almadi wallahi cherno alsan julde sal ko gido ma sehil maada denda jibi njobbo lamin habibu makka demba duna ko woni hakunde allah ne laade mun ko dum woni hakunde meden woni hakunde allah ne laade mun ko yidde woni hakunde meden ko yidde ko jidda e aduna ko no wel ma tan kayda aduna ko so weli yimbe fo wela tamade mi hodan ma gaati mamoudou mbuldi bun kasum tayir bun kasum tasir bun kasum dalli mana bun kasum gorko jom welu jaajaali lir sendu jaajaali worbe lu lir taaka daneji rewbe pullo hoydi bone hoydna bonde bami bonde watte jifa jifa yulaadi bonde samaani ay soyne yide cerno alsan ko an yotto yide cerno alsan ko an boyde yide cerno alsan ko an soyne yide ko cumtaade wonde cumti yotto yide ko mbaadi ada wonde mbaadi boyde yide ko jikko moddo cerno alsan ada wonde jikko moddo ay jikko moddo buraani min wutta moddo no buraani sey ko jikko meedaani iwda bat do non noddi njay saydu sambe choyir non nyande bayrnaabe de wonno noddi sambe bi mamadou hamadi baylay chapato noddir sedo sambe dikkel nyande bayrnaabe jom choyir min nyaabe ay do non en natat pari debbo kordo mo horaaji biyeteedo Fatimata Luguel Coulibaly ne joodi nokku no wiye mantala soli ton tawate wallahi debbo e defo ngi jida ay saari debbo nafaani hay saari gorko nafata hay wonde ko amparante afa katande ben kewi adaade auto cakkito jolde kala ko saame auto he jet biyamo Coulibaly di ko albarka 100000 fara imade pari yettaade Dakar do jibi njobbo min tottuma Fatimata Coulibaly biyamo Coulibaly di ko don noddi Sada bi Abdoul Samba Siley nyande keraayi de pari woni noddi ne kadi Siley bi Abdoulaye Samba Isaga Sileymani Seydi miro woni ne wiye Siley Babani o sodani Amadou njobbo auto so dokal mawni hadata e pos pari sabata Alsan Julde Sall do ha wase tagge ha to Dakar do ha nati Bangkok mo bankani ne kay min teddinere yimbe maada e seylaabe maada yimbe amene yibbe amene seylaabe amene yimbe ma yibbe ma e seylaabe maada do noddi numuke bi demba Samero Ibrahim bay njobbo jaade kerni ma nyande gay faraji de wonno jom tatir min nyaabi Bakar Allah noddi Hammadi bi mala demba yero Gael Samba Siré don tawate jom choyri noddi ndaw Bokar Diena bane kadi don tawate jom laari min nyaabi Bakar Allah noddi Diallo Salif Bokar Mamay ne kadi nyande ngidi wonde wonno noddi Amadou Seydi Walel ne tawe Libreville Gabou Amadou Jenko Amadou Hamadi Yero Gael Samba Siré ndada Samba Demba Asira Ali Mawnde Sadio Salbal Jibi Njobo Lamine Kaseto Kaldem Jama Jama Ntedina Dum Tierno Mensel Men Tierno Manganta Kayuwani Tierno Adama Sal Sal Balo Wallahi Yada Tierno Mod Basir Sal Konon Edna Galbanda Bekala Sipsi Banda Bekala Wani Dokoye
Pindi TV yewta man wete kodogal kono hande kodogal ko bagge woni jeynalamo ko channel san sal mo wasataki o sannamo jawme tam wadi yewta ndelon koy do inde weltaay e bi ba makko se makko mo le Senegal mo nda heptile fallamu yande no ga say fevri junnaaji didi e sappo jenay ciaga jibna ande bi say no wayam sal tebbe banda be kala ko tebbe dum hawno Moussa Dia e dawro Moussa Dia ja samba jogan e ne Fatima Sale ngono ko ton fuuta Allah jaama jaama ko Abu Samba Diop wonno do non channel sa julu sal Allah jaama jaama wala ma di pewi jibi sal balo wallahi